ana ka ɓi mayde ñalawmaran kaɓɓeɗa yimɓe mbima allahu akbar jejjirma allah puɗɗotoɗa yejjitede fof ko so wiyama o maayi gasi a yejjita malayika waɗan ɗon liyunsasmuhu inde makko yo yejjite wiyo nawama o hasnama ihol ndew wirete ɗum faltaki ɗo fof aduna perdude fof ko ɗum ɗimmel ngel gadoɗa perdude fof ko téléphone mo kursinnoɗa aɗa tama fof aɗa oppi alquran aɗa hetto oɗo téléphone aɗa daara whatsapp on fof idoto sortede joƴƴine to no sereato o jour ɓurtugol allah bandiraɓe o nodda ɗum ɗo fof allah wiya kabri ndi haalde makko kabri ndi wiyamo huna alamu l akhira wa kunta fi alami dunia ko gonnoɗa to wiyete ko aduna to ko lahara kono noon darmi haalnuma hol min